jamahire men e ɓiɓɓe fulɓe jamahire men emin nangari e moɗon Demba So e Makki Singari min mbiya on no yonno julmo wuuri min mbiya yonno julmo wuuri e yimoɗon no fulɓe hitande 2024 min nangari e mon no julmo wuuri Makki Sy bisimilla ma e haala en puɗɗorima inde Allah en puɗɗorima inde Allah tagɗo leydi asman en puɗɗorima inde Allah tagɗo yimɓe jinneji Demba tagode Allah fuɗɗori ko goo woni kanko ko goto ɗimmo ala caggal mum o tagi ɗiɗi yimoɗon no fulɓe o tagi debbo o tagi gorko tagi ala yimoɗon no yiɗɓam o tagi jamma o tagi ñalawma tagi ala leñolam o tagi dow o tagi less tagi ala giɗo moɗon dono Souleymani nden wono tagi tati yenna julmo wuuri dono Souleymani giɗo ɓen jetti on gueno julere ɓurɗo wurnado windere o woni Badio Amnata e Abdoulaye timode annabaɓe ɗum woni khatimin nabiina imamil mursalina almamin nulaɓe dono Souleymani son juulen nelaɗo jetten jinnaɓe meɗen e jinnaɓe muɗumen waɗɓe sababu gargol woni aduna jinnaɓe on jettama dono Souleymani en jooɗima hande 17 lewru jeegoɓuɗu hitande ujunnaje 224 ɗo e Kayi Sambala Hawa taw ko kasen batten julmo wuuri ɓiɓɓe fulɓe julmo wuuri e ɓiɓɓe fulɓe ɓiɓɓe fulɓe yenna julmo ɓiɓɓe fulɓe dañɓe keñori hen en ko yiɗɓe ɓiɓɓe fulɓe dañɓe tinden ɓiɓɓe fulɓe dañɓe leñol tini e yiɗɓe ɓiɓɓe fulɓe kadi yiɗɓe yaadiɓe yiɗɓe kame on mbi Allah hokkoli en hikka yallah hollen yiidemo wuuri ko yiɗɓe kame yaadiɓe mbimi Demba So hande eɗen jooɗi ɗo e Kayi Sambala Hawa nokkuɗo wiyete Sidiya eɗen jooɗi galle gorko kanarajo waɗi gelle mum yaaƴi heƴi hen heƴol he yimɓe o woni Demba mo Habi Diallah Seydi So gorko mo misira hanaraɓe Seydi So baylo am Makki Sy Demba mo Boubou Bilali e baylo kange o woni dono Souleymani Sow giɗo leñol e baylo kange e kalis ina haalda e on ɗo baylo moon mo sengani cegineji kange yo ngacciri ɓiɓɓe bamune on wono mbiyami baylo koliyaɓe tokara ɓuuri waliyaɓe ko debbu gural waliyaɓe ɗo calligaji mbaɗi deɓele inna wiya Si Makki Mamadou Ousmane ina haalda e mon ɗo ɓewɗo Aissata ɓiɓɓe fulɓe ɓe mbimi ina haalda e mon ɗo ɓewɗo Coumba Mama Boyo Calam ɓiɓɓe fulɓe ɓe mbimi ina haalda e mon ɗo ɓewɗo Habi Adam Dadde ina haaldal mon ɗo Korsuɗo ina haalda e mon ɗo Korsuɗo Mamadou Ousmane Oumar ɗum noon ɓiɓɓe fulɓe jaam hiire moɗon ɓiɓɓe fulɓe Allah holleni koyen yiide hikka yallo ko yiide mo wuuri
bima dondo fulbe ono biyama yenna julmori ono biyama yenna julmori kido manna kido le julla yeti me yeti yitte kame yadi be hol mo jette denna hande kadi makisi e hol mo biyete na makisi julmo wuri Dono Souleymane so jori ma banda julmo wuri Jammo sa dandi babas jibini biddo waran hen inde kono woni inde ko an beydata hen hoore ma wiede Gallo ko an beydata wiede Ceerno ko an beydata wiede Alhaji ko an beydata bamma ko inde mo wimo Issa Camara darde makko cinnade makko Ceerno Issa ga beydi hen wiede Ceerno Ceerno Issa Camara e julmo wuri ya julmo wuri Issa Gaga ko heewi wiine harbo ceernagal wayrini jooɗi nder ne wirde fetti bafal yalti Issa Gaga ɓe mbi ko inde Allah hanginumi makki sini jaɓani ya julmo wuri Dono Souleymane koko waɗimi salade inde Allah ne hangdina inde Allah jota hisibaji capan jeegom ɗi o jippini kono ɗum e hoore neɗɗo goto on hangaga an sa jaggi hen wodere wirdi a hangama ko fenade wona inde Allah ɓamɗa ko ka anda Ceerno Issa Seydi Camara ko bawɗo wawede roko Dono Souleymane ko ɓamɓen yaadu koɓe rokkama dokke mawɗe ɗi wawi rokkude ɓamɗen yaadude koɓe fotanama koroje mawɗe kamɓe kono noon Ceerno Issa ko waɗnimi ko meeɗa waɗnede ɗum e fulɓe taw ko ɓamɗen yaadude ko Seydi Camara ya noddi Issa ka julemo wuuro o wi kam makki sima hokkima jawdi hay so hande gareɗa ɓam walla taw sa heɓata arde mami addane Seydi Camara e Seydi Camara ma min ƴetti seereɓe kewɗe mofta ko papier rokkomin wona e poos amin ha ɓooya saama Dono Souleymane min jetti seereɓe hewɓe ɓawli nan waɗa e wiiro rokka min min ɗo to ha sukule amin mbaɗa danandi tawa wala ko nafi e Seydi Camara albarka Seydi Camara ma mbimi sa yetti Ceerno wiide hami jamma somi jottima ma yi Dono Souleymane ɗamtino Ceerno Koufay Koun albarka Issa Camara julmo wuri mbimi Issa Camara jurmo wuuro o wi kam baylo jawdi neni mbimi wallay ma ɓiɓɓe bamma en nan Seydi Camara mi wima jurmo wuuri keddoɗa toon to Marena Jambugu keɗoɗa Seydi mi wima jurmo wuuri keɗoɗa toon to Hamdallahi Jambugu keɗoɗa mi wima jurmo wuuri wallay sa yeehi Mauritanie keɗoɗa sa yeehi Sénégal keɗoɗa sa naate ngo ko Misra hangaraɓe keɗoɗa sa naate Kologo Jambugu keɗoɗa Dono Souleymane Sow saɗa yetta yettu jettiɗo yeddede kanjanaɓe mbimi yetta sa yettimo yettaki yettere ko anjema kebbinta yettama ha to Marena albarka Seydi Camara wiya kadi Marena e holto jatenna makkisi e holmo mbiyetenna kadi julmo wuri e addi ende ko sen jooɗima balla julmo wuri en jattani hen worko mo lumo ñalbi e hamme Seydi Diallo a wiyama ya julmo en wuri jattani hen Dono Babo Sidi en jattani hen Dono Amadou Demba Sow on woni hamme Sidi Diallo gorko pullo leli ton ko wasolu nokkuɗo wiyete Yam Foyla
limto haajuji ɗo e kay Seydi Diallo o gorko pullo mbinomi o orange mone woni seede hakkunde men Seydi Diallo albarka hanki taw hande arani albarka ko tono wonbu Samba e dirari wonno e hamme Seydi Diallo hamme Seydi Diallo mi yettima e mbimi hamme a yettama sen jetti hamme Seydi Diallo en jettan fedde yimɓe Guido Leñol dennangal fedde yimɓe Guido Leñol yettama e hol Demba Mbaye Ba albarka ma Seydi Ba Diallo yero seegna Mbaye Ba mi yetti albarka yidde Seydi Diallo Alhaji Ka albarka dono Souleymane Sow sen jooɗima banno julmo wuuri mi yettata hen gorko pullo sikka ala mboɗi o dasa koto melga gorko pullo o mboɗi mum dasa koto melga kono hande nana foore hellu ɗum ɗo pali France o woni Diallo Adama Demba Lawal Demba Sow ko heewi wimaɓe ɗi yimma taw nafatama mo melga mali mimi on gorko pullo bi wi o hollimi yidde Demba jono Souleymane Sow mi ala lekki mayɗo kono ɓe jogui lekki gacce albarka Seydi gacce albarka Seydi Diallo kaɗɗo min gacce makki o de ina yiɗimi dono Souleymane Sow sen jetti Adama Demba Lawal en jettan Adama Madou Lawal Demba Lawal yiɗimi e jamma galle Aminata Madou Lawal wallahi Seydi Diallo en e Aminata Madou Lawal Abou Djouba de wiyata yo yaadoɓe jaaɓe en jetti Demba Pullo garo julmo wuuri wallahi ɓirdu o kankanuji Seydi Diallo Madou Lawal Diallo Adama Demba Lawal Seydi Diallo no yonno julmo wuuri baba men kadi Madou Lawal mi wi on no yonno julmo wuuri dono Souleymane Sow sen jetti Diallo Adama Demba Lawal e Seydi Diallo mako jettan gorko pullo dariɗo frontiére ndimakol ngo haɗi jasse tumbude naata galle dono Souleymane Sow mi wima neɗɗo wonata leñol kono wona jikki leñol e holmo jetten o woni Jayaya Mody Bilali e Jayaya neɗɗo wonata leñol kono wona jala leñol e Jayaya Mody mi yettima e gorko mbimi pullo mbimi dono Souleymane Sow wallahi sa woni ñeño saɗa yettimo acca yetto yettede sa yettitimomo yettaka yettede lo jawo mi yetti ɗon fulɓe mbiyata saɗa yeeya bamma ganduɗo bamum soɗo bamma Hajara Seydi Dia e gorko pullo albarka jikki leñol ɗo e kay albarka mom tan ɗo leñol golli albarka kaɗo leñol gacce Seydi Dia o hewni wiya komi gendiyanke dono Souleymane wona golle balle koye ɗemgal min makkisi mi yaafima gendiyankagal ɗemgal mbiɗo ko gendiyankoɓe jom golle balle ɓe Jayaya Mody Bilali albarka Demba Sow mbimi saɗa yettantimoma yettuɗum e yeeso rimɓe tawa mino hoore mum kañum dimo fof ko saɗa yetti ɗum so darima e yeeso rimɓe no tukkino hoore mum Jayaya Mody Bilali sa darima ɗon e kay a tukkinta hoore ma sa darima toon ɗo tigui a tukkinta hoore ma ko Jayaya Mody Jayaya Mody Bilali sa darima hakkude Jayaya Mody Bilali sa suuti jungo ma tellinowo ko ala tawno wona ñande ɓe nafta ko fuɗɗoɓe hoore mum ɓurɗa nafde wallahi Seydi Dia albarka ma jeeɗi pullo mbimi en jeeɗi jawo
hato mimi belel hato sembi ngendiyam koɓe belel urngel nono Souleymane jejjita Mamadou Amadou Ba papa e gorko gorko nana jooɗi toon ɗo Kucala e papa gorko baɗa ɗo en raggi gaynako Seydi Ba julmo wuri Mamadou Amadou Ba e julmo wuri gorko mbo Kucala endimo gendiyanke leñol e julmo wuri Seydi Ba e Mamadou Amadou Ba e mbimi Demba so yeddima sen jetti Mamadou Amadou Ba dono Souleymani jettan gorko mo Kolome gorko mo Bamako Tahiru Jara Tahiru Jara e julmo wuri Tahiru mbimi jetten jom galle mum Kadia Dambe jetten jom galle mum Ndiaye Soumare mbimi ya julmo wuri Tahiru Jara e julmo wuri wallahi Seydi Jara Banu Mali Jara Seydi Jara Banu Bakku Jara Jamhiri e Tahiru Jara Banu Kalidou Jara Jamhiri e gorko mbimi mo Kolome e o Jamhiri ma ɗo ha Kolome Jamhiri ma ɗo ha Bamako Bamba Ñaare e o de o dono Souleymani e Demba so Tahiru Jara wimi Makki vocal ma fo mi fawi hen 10 000 Seydi Jara haaloɓe ɓe ne kewi ko waɗoɓe ɓe pat tampini ñeeñe ɓe ko fotoɓe ɓe timminta e potamma mbaɗa bandaɗo softi hayde o wasa hubde mbaɗa goɗɗo ɓandu ma no maayi Seydi Jara tawa kay ɓen Allah hokki en tawede hikka e Allah hokki en tawede mo wuri Seydi Jara sen jetti Tahiru Jara dono Souleymani Sow mi winoma kewmi yiide cegelem kono waɗe cammeje gawri e cammeje suuma bali makka kono ngel ɗo gorko mbo ñeñe nalanko ñeɓe nalankoɓe hande de bo e ñalande maɗa hanki saɗa naata galle mabɓe cekanoɗa ko nayi e beye bali Coulibaly mbimi hande saɗa naata galle o cekata ko motoji e mobile aji Seydi Coulibaly e Seydi Coulibaly makko wallahi baba ne wawi jibindema anduma kono baɗe kewɗe damal suudu ma kam waɗa ɗum hoorema Seydi Coulibaly iɗo Demba Seydi Coulibaly mi yettima tonto Hamdallahi Diombougou kala mbimi to jaami ko galle Idi Aba wonno mi yaadi e jengilel erno Idi Aba Seydi Tarawore jengilel Coulibaly mi yettuma tonto Misra Hanaraɓe wallahi ko nder galle Issa Dambele wonno jengilel Coulibaly ko nder galle Issa Camara wonno albarka Issa Seydi Camara jengilel Coulibaly mi yettuma toon to Kolome ko nder galle Kalidou Jara en wonno jengilel Coulibaly mi yettuma ɗo e Kay Sambal Hawa so mi yettima mi yetta fedde Saliɓe Yaware sagataɓe dariɓe e gorko mbo galle Hayre makki simbi dari e frontiére ɗimagu kaɗata taccude naata galle makki simbi mi keɗotami so bammari wima o riwima e galle mako e tawo galle o mbimi ko bakke mbimi makke wate ɗum muse kello jangol mbimi biya to feje maɗa nada kadi e ñawruwal e mbimi holko mbaɗaɗa ngita leɗɗe kadi gadda kono noon so baba maɗa riwima
wiima e galle hayre holno mbaɗɗa ko dañal wawi wadde galle hayre e nden nono mimi ceŋelel Ceŋelel Koulibaly ko heewi mayi hayre tama ko gubbale gooƴe gona toon Seydou Koulibaly a mayi hayre woni ko mbaɗɗa toon yimo ɗonno fulɓe yimo ɗonno fulɓe makki fulɓe en julmo wuuri Bono Souleymany somi noddi fulɓe Demba Somo lewa mi yeccita Allah boya jam hanki tawa handaraji kole e Koulibaly ma mi yeccita Allah boya jam tokkuɗomi gila e Gaye Ɓakke e Koulibaly Mamadou Mimi mi yeccita Allah boya jam tokkuɗomi gila e mbaɗa Gaye lumbimayo Koulibaly e Mimi ya jolmo gorko o dasi goɗum muɗum toon ko gemmugural waliyaɓe hande mo wuro ɗo e Kaye Sambala Hawa ko Aboubakir ko joom galle mum tokko e Maymuna ko Aboubakir Mimi o woni Abou Momodi Aboubakir Sako Abou mo wuuro e Gomi Seydi Sako wiyama ya jolmo ɓandu mari e Zeynabou Seydi Sako wiyama ya jolmo ɓandu mama e Coumba Seydi Sako e ɓiɓɓe fulɓe mbimi jettama ko ɓandu Nene Sako ko yimɓe ɓe onna jettama ko joom galle mum Adama Diop kiɗomo ɗonna yetti on ko ɓandu Issa Sako kiɗo leñollogol Abou Seydi Sako e mbimi Demba wallahi wabde ñeño tiiɗani nde tawno wabde ñeño namni koko heewi Seydi Sako albarka guila mbabɗa e ma wabtani wallahi ko ronaka tiiɗani bono Souleymany so meeɗi haala ndema ko mamam e mam makko ko jatame jaatiko ha hande ko mino e makko wallahi gemmu fo yiiɗi dadde Baylo Cillo Seydi Sako gemmu fo yiiɗi Maymuna dadde e Coumba Cillo wallahi sa sen jiidonoka a yaɓɓani koyngal jinnaɓe ma Seydi Sako ko heewi ne jibina dañani artam leggul mo wuuri Seydi Sako ɓiɓɓe fulɓe juule mo wuuri sa jooɗima agriculture jemmu nefa hucce machine ngaji he coppi ɗine ciika kesuji ɗine tello sakuji ɗine tello keɗaɗa ko Baylo ma Seydi Sako julmo wuuri e mbimi ɓiɓɓe fulɓe funnangue hinnangue ko banda mon woni ɗo Baylo moɗon e narangue moɗon ari wadde on e juumo wuuri a noddi ko jalala mo mbiyammi so jubbina nafa so toɓɓina nafa walla jono Souleymany so haali kadi na nafa ba Samba Hamadi Alpha gorko balaɗo e juumo Hamadi Alpha komi yettima yejjitta Demba Talore e ba Samba dendel towo wulangu Seydi Talore e Seydi Bama Mimi e ode hollimi yidde e yidde wonɗunde e nafoore Mimi e ba Samba Hamadi Allah barka e jawdi Mimi bali Demba albarka Seydi Ba o wi mi Demba somi rokkima nono Souleymany ko heewi no juppa kono wawa rokkude ñañɓe nalankoɓe ko heewi no juppa kono hewani wadde ñalade o dene laaba ko heewi no juppa waɗɗaki ɗi mbaɗiɗa ɗi Seydi Ba o dene laaba ko heewi no juppa kono peccani frontiére aji ɓiɓɓe fulɓe Mimi jettama ɓiɓɓe fulɓe julmo wuuri onna jettama e yonno julmo wuuri ko Baylo moɗon jooɗi hande o kikiɗe julde taski e yonno julmo wuuri ñali altina waɗa ɓiɓɓe fulɓe ɓe julmo wuuri
iyan na jol mo Ceerno Isaka yen julmo wuri iyan Ceerno Isaka yen julmo wuri jol mo wuri mimi ko hoyi hokki bayɗo ko kono Ceerno Isaka luuti iyan na jol mo wuri aɗo hokki kam ko heƴata e poos iyan na jol mo wuri Ceerno Isaka majjata mayata walla ma ɓiɓɓe bamma en nan iyan na jol mo wuri mimi e ɓiɓɓe fulɓe on na jarama e ɓiɓɓe fulɓe e on na jarama e ɓiɓɓe fulɓe e on na jarama